Ka laamu Tibariyu heɓi duuɓi 15 ɗon, ɗun ko lanɗo mawɗo Roomu on, fewndo on saa'i, hari ko Pilaatu Ponti woni lanɗo diiwal Yahuuda ngal. Tawi ko Heroodu laamii diiwal Jaliilu ngal. Tawi ko Filiipu, miññiraawo makko on kadi, laamii ɗee leyɗe ɗoo. Ɗun ko Ituuriya e Tarahuniiti. Tawi ko Lisaaniyu laamii diiwal Abiliya ngal. Fewndo Hannaana e Qayyaafa wonnoo yottinooɓe mawɓe sadaka, Allaahu on daalanno Yaayaa mo Zakariyaa'u ka wulaa. On saa'i Yaayaa yahi daande Yurdayniwol fow, himo waajoo yimɓe ɓen yo ɓe aru ɓe lootee maande tuubuubuyee, fii yo junuubaaji maɓɓe ɗin yaafe, wano windori non ka deftere fii ɗii konguɗi annabi Isaaya. Kaa hawa ko hawa ewnotooɗo ka wulaa wi'a, "Moƴƴinee laawol Joomiraaɗo on, fewnon juri makko ɗin." Ayɗe ɗen fow uddete, pelle njane e tosooke ɗen fow joltinee, ɗate ɓoyliiɗe ɗen fewnee, laawi kaanuɗi ɗin newɗinee. Kala neɗɗanke yi'ay kisiyee iwruɗo ka Alla on. O wi'ayno ɗin jamaaji arayɗi e makko fii lootegol maande tuubuubuyee. Ko onon yo iwdi guura! Ko hombo tindini on dogugol tikkere aroyaynde nden? Awa, yo kuuɗe mon ɗen hollu wonde on tuubii. Hara on hooloraali wi'ugol wonde ko Ibraahiima woni maama mon. Ko fii mi andinii on, Alla no waawi wattude ɗee kaaƴe ɗoo ɓiɓɓe Ibraahiima. Toode, teenirde nden no waalii ka binde leɗɗe. Kala leggal ngal rimataa ɓiɓɓe moƴƴuɓe, ngal soppete, ngal bugee ka yiite. On saa'i yimɓe ɓen landii mo. Ko honɗun men waɗata jooni? O jaabii ɓe. Kala marɗo dolokkaaji ɗiɗi, yo sendodu ɗi e mo maraa. Kala jogiiɗo kadi ñaametee, yo o warru wano non. Ƴantooɓe saggalle ɓen ari e makko fii lootegol maande tuubuubuyee. Ɓe wi'i mo, Karamoko, ko honɗun men haani waɗude? O wi'i ɓe, Wota on ƴantu toonin ko yamiraɗon kon. Suufaaɓe goo kadi landii mo. Menen le, ko honɗun men haani waɗude? O jaabii ɓe. Wota on jaɓtu hay gooto kaalisi. Wota on ittin hay gooto e hoore tooɲe. Yo njoddi mon ndin yonu on. Tawi mo bee e maɓɓe no miijotonoo ka ɓernde mun si tawii wonaa Yaayaa woni Almasiihu on. Ko fii hari jamaa on no sabbinoo on. Kanko Yaayaa, o jaabii ɓe, o wi'i, Min, ko ndiyan mi woni on lootirde, kono ɓurɗo lan doole on, mo mi hewtaa hay firtugol ɓoggi paɗe mun, no arude. On non, ko Ruuhu Seniiɗo on e yiite o lootirta on. Himo jogii feeteewo makko ngon ka jungo, ko o hentinira bete makko on. O mooɓa ñaametee on ka bembal makko, o sunnira foron on yiite nge ɗaanotaako. Tawi Yaayaa no feɲɲinanaynoo jamaa on kibaaru moƴƴo wondude e waajuuji heewuɗi. Kono ɓay Yaayaa felii Heroodu lanɗo diiwal ngal, sabu ko on resi sonnaajo yumma gooto mun on kon, ɗun ko debbo wi'eteeɗo Herodiya, wondude e kala bonnereeji ɗi o waɗaynoo, on saa'i Heroodu ɓeyditiri ɗun hendagol Yaayaa soka mo.